weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gamaje juma fanayi wendu seno gurel lofo ñamanari ngabu ko waktu yoni hato noko sire kame gurela ɓokki ene jeeya gardede kabruji mena leydi teddungal jaɓɓima hoɓɓe muɗuma oɗo ñalawma hande ko yurnitade ko fate jangde Afrique tonto leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen ɓuuri teskede toon ko cogguji ɓamtade ko fate maaro kame farina tonto leydi Mali lundiɓe laamu Ibrahima Boubacara Keita jaltini ɓatake e gam namdade laamu IBK holko saabi janguji limtinɗe nder leydi ndi tonto Guinée Conakry oɗo saaha mo gonɗen luma jarruba gasi ha laaɓi ko ñalawma aliɗo woni sumgoje taw kadi koko fate hakkude leydi ndi tonto leydi Nigéria ko dadiɗo goto yooɓi fittandu dadiɗo hono muɗum saabi ɗum noon koko fate banggue kiram kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde ɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ko fate ñalɗi diine baɗeteɗi taw kadi ɗi mbaɗete ko cuuɗi meɗen lumbal baalaje e tonto lumbal baalaje naɓe kala ene mbaɗi erago fade ɓiɓɓe fulɓe kala e ɓiɓɓe julɓe kala nde mbawata rentude toon ñande nayi nduɗo hen lewru taw kadi ko ñalɗi diine gowɗi waɗede e kala saha kanjino ndi ɓami waɗede e guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e ɗiɗi taw kadi waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno Abdoullahi Gadja Ba taw kadi ko jaltuɗo aduna oɗo saha mo gonɗen oɗo saha noon woni khalifa galle o ko ceerno Ousmane Gadja Ba walla ceerno Ousmane Gadja Ba ko kanko tigui ardi galle oɗo saha mo gonɗen ñalawma aliɗo noon so gueno haaji ko kanko ardoto oɗon ñalawma taw kadi on ñalawma ɓe inniri ɗum ko ñalawma teddiniraɗo annabi o mo jaami kise goni ko haalde ɓuuri annabi o gam kadi e jarde annabi o e teddungal ngal o rokki julɓe kala ñalawma dewɗo hen noon wonata ko ñalawma altine on ñalawma noon ardi ɗum ko ceerno Mahmoudou Gadja Ba ceerno Mahmoudou Gadja Ba ko kañum ardi ñalawma ɗimmo woni ñalawma altino on ñalawma noon koko fati e haalde ɓuure ceernajo e caggal noon ceernajo ko keptinaɗo kadi ko gandaɗo e kala saaha yimɓeɓe kala ne kewi fottide toon gam yurnitade e golle makko ɗe o gollanno diine l'islam ñalawma tataɓijo noon halfina ɗum ko ceerno Aliou Gadja Ba on noon ñalawma teddinira ɗum ko rewɓe ko fati e jokkere e ɗam gam wasiyade dendagal julɓe kala kamɓe noon mbaɗi erago dendagal guure taariɗe lumbal baalaji naɓe kala aɓe mbaɗi erago fade hoore fonde ha tente ceerno Bocara Alpha Ba kamɓe noon ɓe jiiɗi limtude guure taariɗe lumbal baalaji kala ɓe kolliri noon ene gasa tawi ɓe limti ene gasa jumre wona hen aɓe noddi dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede taw kadi ko ɗiɗo hen ñalɗi gowɗi waɗede e kala saaha oɗo saaha so heedi taw kadi yettini ɓatake o ko musidɗo biteɗo Mahmoudou Ba taweteɗo to leydi Brésil kanko yettini nde dendagal bandiraɓe kala nottoto ɗiɗo hen ñalɗi no wawno waɗirede e kala saaha ha joni kedorɗen koye fanno tintingol ma en kaale fedde heblo sukaɗo Afrique toon to leydi Mauritanie e to cuuɗi meɗen babaɓe e gardogol sohna Aissata Oumar Bala kamɓe noon mbaɗi erago taw kadi ɓe jotto koye galle Bocara Abdoullah Ba toon to babaɓe mbaɗi erago dendagal babaɓe e guure taariɗe babaɓe kala nde mbawata tawtorede fedde heblo sukaɗo Afrique e kala jiɗɗo tawtorede fedde heblo sukaɗo Afrique toon to leydi Mauritanie ha tenti toon to babaɓe e waɗata ko ndeɗo hen tonggode woni 46 84 57 94 toon to Belgique e gardogol Mahmoudou Ba walla mbiyen Mahmoudou Bobo Ba kamɓe ne mbaɗi erago e dendagal bandiraɓe Belgique naɓe kala nde mbawata tawtorede jonde mabɓe nde ɓe joɗoto ñande alet paɗo ɗo hen o e kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko 04 65 13 88 38 toon to Mozambique e gardogol Bagno Diadji kamɓe ne mbaɗi erago ñande alet paɗo ɗo hen o e fedde heblo sukaɓe Afrique ne jogo
catégorie joɗat toon kala taweteɗo e nder Mozambique ne yiiɗi tawtorede waɗata ko 86 693 82 27 kawrata koye bañowo Ndiathia ene waɗa erango dendagal bandiraɓe nde mbawata tawtorede taw kadi ko ɗiɗo hen ñalɗi ko fati e fedde heblo sukaɓe Afrique kame fati e ñalɗi diine batte to lumbala balaje kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaali jillu hoorejo leydi France e jamma hanki o ko nden tigui o yetti to bowalaɗi diwoje ngal Polsidar Senghor ko toon tigui hoorejo leydi Sénégal jaɓɓimo kam e joom suudu muɗum ene wonde sete timmuɗo kankone hoorejo leydi France o yettima toon to leydi Sénégal omo ardi e sete timmuɗo caggal no nde ɓe joddi ɓe jewtidi ɓe dokkodiri oɗo hen ñalawma hande ko fate banggue golle mabɓe oɗo hen ñalawma hande noon ɓe jillima e nder boli Dakar ɓe dañi yaade noon suudu jangguirdu wiyetendu collège Anne Bel-Air to noon ko kanko hoorejo leydi France kanko tigui taƴi taw kadi ko celti baɗano toon beele kadi ndun suudu jangguirdu wawa heblude yimɓe muɗum oɗo saaha mo gonde noon kene wona ardiɓe leyɗele jeeɗiɗo ne tawi e nder leydi Sénégal Ibrahima Boubacara Keita kam Idrissa Déby Itno laamiɗo leydi Tchad ene wondi kadi e gardiɗo banque mondiale ene wondi kadi e naranke jimowo taw kadi ko jeeyaɗo toon to leydi Amérique biyeteɗo Rihanna kamɓe kala ɓe tawdiri oɗo hen ñalawma hande toon to leydi teddungal oɗo ñalawma hande no ɓe tawi toon to Sikada to noon to toon to Sikada taw kadi koto jaam ñaaje taw kadi ko jaam ñaaje ko yurnitade ko fati banggue jangde Afrique ha tenti ko fati e jangde leydi Sénégal e ndeɗo fedde noon kayre nde tafa ko hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi ndeɗo ngolɗo lawol noon watti lawol tataɓiwol ko ndeɗo jondene jooɗo e kamɓe noɗo ñalawma hande maɓe ndendin kene fota wonde milliard uji tati taw kadi koye koppareje dollar gam ƴellide jangguin e nder leyɗele Afrique caggal noon teskede so tawi a yi Afrique yogay sukaɓe gona yahoɓe cuuɗi jangguirɗi ɓe kolori ɗum noon wonata kene ɓamta leyɗele sen giwi e oɗon fannu kalten koye fannu Khalifa Sall oɗo ñalawma hande ko hande tigui wo ɗaminino kanko e hujji kintoɓe ɓe fofde kenal lakkitare ñawowo noon holliri oɗo saaha mo gonɗen wedditima ɗum caggal kanko Khalifa mawo heddo e cuuɗi dumbirɗi ɗi ñawore makko noon dirtinama ha altina paɗo so gueno haaji on saaha kadi ma en ƴeew so tawi mawo yaltu walla so tawi ha joni ko toon o heddoto ha joni keddoɗen koye fannu ñawore Amdi Mbeng taw kadi ko duwagne funti funere nangganoɗo e mayirɗe lewru mayduɗo hen nandu kanko noon ñawore makko yani oɗo hen ñalawma hande omo lelo duuɓi 4 e kaso taw o yiyata nangue sen giwi e oɗon fannu paɗen ko toon to dargueja Dande Maayo wonande kay suka pellanoɗo e maaje kadde taw kadi koɗe leydi Sénégal kame Mauritanie kanko on o wirama kikiɗe hanki o toon to wuuro Touba Oumar Gueye ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo waɗino jillu mum kikiɗe hanki o toon to dargueji Dande Maayo dañi ittude kay kene wona million ngaji ɗiɗi taw kadi koye koppareje franc CFA gam fawdirum e koreji oɗon suka kawruɗo e Ladiala jaaɓi noon ɓen koppareji ko biteɗo Moulay Fall taw kadi ko kawmum suka jaltuɗaɗuno kanko jagorɗo noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓoyata ma jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo hakkude leyɗele biteɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele biyeteɗo maître Sidiki Kaba ma waɗ jillu mum toon to leydi Mauritanie ɗum noon ko yidde kay ɗaccitede ɓeɗo hen jeetato jagganoɓe ñande oɗon saaha taweteɓe oɗo saaha mo gonen e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba oɗo hen gorko noon kanko tawi kanko jagga tene kadi wo setti ɗum koye jayde Touba witende Safinatul Aman ko toon tigui wo setti ɗum caggal kay nde o jagga omo wonde gorko hono makko ko nden tigui o fawa junggo ɗo saaha mo goɗen omo tawe juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Touba o holliri noon ko gorko biteɗo Talla ko on tigui nannimo e ɗeɗon gueɗe caggal noon nene makko nde tini ɗum nde dañino hen mette mawɗe no fewi ha ganduɗa haalani mawni ko wonde kay yo haalan dadiɓe wonɓe toon to Thiés so tawi wari o wawa fiyede toon piggal bongal kanko noon o dañino fiyede toon piggal bongal beele o ɗacca ɗeɗon golle kono noon seyɗani koko
naati e makko o dañani ɗaccude ɗuma caggal nde o jagga toon to Touba omo waɗa ɗeɗon gelle bonde oɗo saaha mo gonɗen noon omo tawe e dadiɓe o holliri o saaha mo gonɗen wo tuubi tene maw ɗaccuɗen golle ha laaɓa ha wiya cer e nder leydi Sénégal haalaka kam toon to Touba sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiyetende Al Akhbar kamɓe noon ɓe kolliri walla jayde wiyetende Adrar Info kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓuuri teskede nder leydi Mauritanie ko cogguji koko ɓamti caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen maaro kame farine beele oɗo saaha mo gonɗen memota ko e yoga kay e joomen galleji oɗo saaha guuri kay ko faaɗo kame kamdama caggal noon ɗe namde kewɗe mbaɗi hen mourassiluna .com yaltini hen cimtol gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen ko doñeɓe leydi ndi kay ɓeydi tarifaji taw kadi ko cogguji giwannoɗi caggal leyɗele e caggal nde duwañi leydi Mauritanie yaltini cimtol mum hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kamɓe noon ɓe koliri ɓe nanni e boñmo leydi Mauritanie ken wona temedere e capanɗe jeetati e jeegoma taw kadi ko milliard e koppareje ugguya so tawi noon teskama ngaalu leydi Mauritanie kala so rendi kamɓe duuñeɓe koɓe mbiɓe nanni ko ma won 40% capannayyi e dow kala temedere e ɗum noon hollirama ene ɓurti ɗum noon doole mabɓe kala ɓe pawi ɗum koye miskineɓe wurɓe e nder leydi ndi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen jayde leydi Mauritanie wiyetende Al Akhbar kamɓe noon ɓe kolliri jagorgal kalfinalngal hakkude leyɗele ngal leydi Mauritanie hollirino wonande kayma artira e sukaɓe rewɓe ɗiɗo taw kadi ko waranoɓe toon to leydi Maroc toon to Rabat jangganoɓe duɗal jaaɓi hatirde gongal toon to Rabat caggal nde werla feriɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓe kawre ladial ɓalli mabɓe noon ko toon gonno caggal nde jagorɗo jokkodiri e ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to Rabat on noon darimi hen darde tindelan ganduɗa ɓalli mabɓe gartirama kikiɗe hanki o toon to lamorgo leydi Mauritanie taw kadi hen goto ma wiyete ko Salma Mittu Ahmad goɗɗo noon wiyete ko Habiba Mittu Beya kamɓe ɗiɗo noon ko ɓeɗo ɗiɗo perano toon to Rabat ɓalli mabɓe gartirama e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyetende Al Akhbar kamɓe noon ɓe kolliri dadiɓe leydi ndi ñalawma hanki o kutirima sembeji ɓurtuɗi no feewi caggal noon nde ɓeɗo hen janggoɓe duɗal jaaɓi hatirde ngal noksot jinno wadde seppoji mumen ha toon to galle jagorɗo kalfinaɗo jangde towde kamɓe dadiɓe noon ɓe kollirino wonande kay seppoji mbaɗata kono kamɓe janggoɓe ɓe mbaɗino seppoji mabɓe ha ganduɗa dadiɓe jaltini cabbi dañi hen fiide hewɓe tene kadi hewɓe dañi hen gañade ko wona ɗum ko noon jaydiyanke mo Al Akhbar taw kadi ko jaydiyanke mo Al Akhbar goto e jayndiyankoɓe taw kadi ko jayndiyanke Al Akhbar hen goto e mabɓe noon dañi fiyede hen piile musɗe no fewi ha ganduɗa kadi kaɓirɗe mum ɗe golliranno dadiɓe dañi heftude ɗuma ha joni keddoɗen koye jayde leydi Mauritanie wiyetende Al Akhbar ɓe kolliri kikiɗe hanki o ɓeɗo hen jeeyaɓe e catal bitegal ira Mauritanie yiɗɓe hebde filñitare ndimago koye mumen kamɓene ɓe mbaɗino seppoji hanki to Carrefour biteɗo BMP kamɓe ɗon BMD kamɓe ɗon ko toon tigui ɓe mbanno seppoji mabɓe caggal muɗum noon ko yinnode wideɓe kay yimɓe mabɓe jaggaɓe ne gudda toon to bira mogalen tawne coka toon yo ɗaccite oɗo saaha mo gonɗen haydara mbaɗani dadiɓe noon kutorima cabbi kame hendu farkoro ha ganduɗa ɓe dañi fiide hen hewɓe ɓe dañi ganje hen hewɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale landa lundo mbiyete ko APP kamɓe ɗon ɓe jaltini cimtol ɗerewol taw kadi ko ñingde laamu hoorejo leydi Mauritanie kamɓe noon hollirde wonande kay renoɓe maaje kaɗɗe leydi Mauritanie potani hutorade e kure ni hen condi ha ganduɗa enen mbara hen ɓiɗɗo Sénégal najo kamɓe noon ɓe koliri leydi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie ko leydi gotiri ko jaam tigui foti wonde ɗon fotani wonde ɗon wargoji ɓe ponno tan ko wadde peeje peccoɗe he mbawa jaggude ɓen taw ɓe joɓaki fittandu hay goto caggal muɗum noon kamɓe kaɗon landa ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yo laamuji ɗiɗi kala joddo ko ɓuuri yawde yaccade guitta herƴo gonɗo hakkude ɓesguji ɗi beele kay leyɗele ɗiɗɗe ne gontano mbano ni caggal teskede leydi Mauritanie kam leydi Sénégal ko leyɗele sehilaɓe ɗiɗo kankone en mbaɗi erago faade leydi Sénégal seppoji jarani ha saka bitikaji ne keele hen caggal noon wonɓe Mauritanie ko ɓen tigui goni Sénégal wonɓe Sénégal ko ɓen tigui goni e nder leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali dental
londiɓe ɓe jaltini cimtol mabɓe walla ɓe jaltini namde mabɓe faade laamu hoorejo leydi Mali biyeteɗo Ibrahima Boubacara Keita kame laamu mum kala kamɓene oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri wonande kay janguji limtidi mbaɗi e nder leydi Mali ha ganduɗa yoɓima e pittali yimɓe hewɓe oɗo saaha mo gonɗen noon namde mabɓe holko saabi ɗiɗo hen janguji ha pittali yimɓe hewɓe joɓa hen mbiyete ko laamu ngu woni ngu toppitaki koni yankoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade aɓe ɗamini ɗum caggal kayne teska wonande leydi Mali ne jogui kaɓirɗe gam wawde dartade ɓeɗo hen jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe ha joni toon to leydi Mali keddoto ɗena ñalawma hanki o koni yankoɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen e nokku biyeteɗo Burini ne tawi nder falde gawo he nayo gañima taw kadi ko gañande musɗe no fewi kamɓe noon ko werla mabɓe yeɓɓi ɓulli pettoje ko ɗon tigui nde werla o fetti nde waɗi hen ɗiɗo hawruɓe ladial waɗi hen nayo gañiɓe caggal noon ko koniyankoɓe heddiɓe ko ɓen tigui mbawi arandeɓe ɗona ha joni toon to leydi Mali keddoto ɗena ma en kaali nokku biteɗo kol ma en kaali nokku biteɗo kol nokku biteɗo hol foye boigné hol flexo foye boigné taw kadi waɗani jeere e nokku biteɗo suguni ko toon noon koye bandiji jani toon e nokku goto ko bandiji jani toon e nokku goto sanga kaya 19 heures ñalawma hecci hanki o ha ganduɗa noon ɓe jooɓima fittandu neɗɗo goto ɓe jaaji toon kene fatonde million ngaji sappo e taw kadi ko joom nokku o biteɗo Abdoul Salam Sawadogo o holliri noon ɓen arɓe toon ɓe tene kadi waɗɗani nokku o ɗon taw kadi dadiɓe ene tawe nokku o kanko noon way yenanama laamorgo leydi Mali to wiyete Bamako ala nden ka kame kisala sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie ma en kaale jillu ceerno Ousmane Ba oɗo saaha mo gonɗen gonɗo e jillu muɗum e nder leydi Gambie oɗo ñalawma hande noon omo tawe to daral bitegal Abugo taw kadi koye nder leydi Gambie caggal noon wadde mo jillu makko e nder leydi Gambie gam yidde andinde yimɓeɓe holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique oɗo saaha mo gonɗen ma en ketto hen seeɗa musidɗo men ceerno Ousmane Ba. en ñaguima yafuya élément o yettaki ceerno Ousmane Ba toon to leydi Gambie fedde heblo sukaɓe Afrique miɗen ɗo hande min ñagui yafuya dondirde e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngam nomin daroranta fedde heblo sukaɓe Afrique he hono min keflirta ɓiɓɓe amen ɓiɓɓe men e ɓiɓɓe Afrique foof hande ɗo e daral Abuko min gondi ɗo he ceerno Moussa Ndiaye on woni hoorejo daral Abuko ngal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke gonɓe ɗo e daral Abuko ceerno Moussa Ndiaye e daral Abuko ngal onon ne hono daroranɗon fedde heblo sukaɓe e hoɗum jiɗɗon fedde heblo sukaɓe e andina on no mbawton darorande ha ɓamton janggo ɓiɓɓe moɗon si gari e ngal daral Abuko ta ɓe jogui yesso wongo ngo wona ngo yesso ngo gonɗon. min beltima no fewi e haala ma e namdal ma kadi minen ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e ngal daral Abuko ɗo miɗen jiiɗi jokkodirde e fedde nde no fewi walla min beelana min kundodirta ha mbawa ɓamtude ɓiɓɓe amen janggo si gari e ngal ɗo daral ɗum noon min jiiɗi ko wondude e fedde nde famadirde e mayre ha min gollodira e mayre ha tawa min daro darde nde ganduɗa hoorema janggo ɓiɓɓe amen si guinnima tan ina jokkodira e fedde kadi ha mbawa daral kamɓe janggo lomtomin ɗo taw kadi lomtani kadi ko dendagal ɓiɓɓe fulɓe Afrique foof gonani ɗo ko dendagal foof wassalam. on jarama musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna ko ceerno Ousmane Ba oɗo saaha gonɗo e jillu muɗum e nder leydi Gambie gam haalande yimɓeɓe holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique e duuɗe Qur'ana duuɗe jangde Anasara ene wondi kadi e daraji ene wondi kadi ko wiyete dare baali hay jofirɗe kam e oruɗe kala ala ko ɗacciɗo ari kala ma o rendina yimɓeɓe kala o yewtida e mabɓe o andinaɓe holko woni e fedde heblo sukaɓe Afrique sen giwi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to Guinée Conakry bawɗi kam e buubaji lumo jarruba gasi ha laaɓi ha wi ceer caggal noon teskede guila hitande ujunnaji 2.5 guila nden ha oɗo saaha mo gonɗen ko wiyete kay sumgoji taw kadi ko conseil ji e nder leydi ndi waɗani ko ñalawma ɓawo janggo jogori wadde e nder leydi Guinée e caggal noon teskede pelɓodire kewɗe wadde hakkude Landa Sellou Dalan Diallo e kame Landa hoorejo leydi ndi woni Alpha Condé kono waɗi hen gañiɓe hewɓe no fewi ñalawma hande o noon bawɗi e buubaji kala gasi janggo ɓe pofto
ɓaawo janngo ɓe njaha ɓe cuɓoyo sumgoji maɓɓe sen giwi toon to Guinée Conakry paaɗen ko toon to Burkina Faso Roch Marc Christian Kaboré laamiɗo leydi ndi waɗi waylo kewɗo no feewi e jagorɗe muɗum Paul Kaba Thiaba taw kadi ko hoorejo jagorɗo kam heddima e poste muɗum ittaka kono Simon Compaoré joguinoɗo nden kay kisal ittama e gollorgal mum wattama e gongal ko wona ɗum ko noon kamɓe kala ɓe gonno ko capanɗe tato e ɗiɗo goto ɓeydama hen oɗo saaha mo gonɗen jagorɗe leydi Mauritanie kala gonti capanɗe tato e nder leydi ndi sen giwi toon to Burkina paaɗen ko toon to Nigéria to falde Adamou Wa taw kadi ko nokku biyeteɗo Madagili nokku biyete Madagili to noon ko accident musto waɗi toon oɗo hen subaka hande oɗo gorko wiyete ko Bala Adamou taw kadi ko charge mo police ko kanko tigui yooɓi fittandu nande makko taw kadi ko charge kañumne police biyeteɗe Maniela timati ko on tigui o tuumi ene wondi e jaadiɗo makko walla ne wondi ene wondi tan e ƴamaɗo makko taw kadi ƴamaɗo makko yeyata tigui ko konjam kanko noon Adama o kanko mbiyana Bala Adama o nden wariɗo konjam ɗam yeyete o tawi ɗon nandu makko noon biyeteɗo e Maniela ene yara ene haalda e ƴamaɗo makko noon o muñani ɗum tende wi on yo iwɗon nde on sali ko ɗon tigui o yaltini fetel makko o felli ɗum e hoore taw kadi yaltini ɗum ko porte parole laamu ngu kalfinaɗo konngol laamu ngu biyeteɗo Ousmane Aboubacry taw kadi ko toon to Adamou Wa toon to Cameroun ko pelɓodiral waɗi ñalawma hanki o e nokku biyeteɗo Bengu noon ne tawe e nder falde Bafoussam woñal ngal fona ha ganduɗa dadiɓe ɗiɗo mbasen fittani men kam e Jambour jahowo bolol muɗum e kañumne wasen fittande muɗum kamɓe noon ɓe kawri ladial ko hôpital mo Bamenda toon to leydi Liby paaɗen toon to leydi Liby javoɗon toon to leydi Liby paaɗen oɗo hen subaka hande ko laana yooli toon ha ganduɗa laana ka waɗi yimɓe capanɗe jeenayo e wonnoɓe e nder kaɗon laana kamɓe noon ɓuuri hen hewde jiiya ko toon to Pakistan ene waɗi heddiɓe woɗɓe ko laana ka noon nde yooli nde hen ɗiɗon dañi lumbade gam yidde taccude hen goto noon ko gawowo goto kay faabi ɗum heddiɓe ne lumbi tigui ha janoye ceene heddiɓe noon hen sappo jiitamane maayi hen ɗiɗo jeeya ko nder leydi Liby ɗiɗo heddiɓe noon jeeya ko toon to Afghanistan heddiɓe hawɗo saaha mo gonɗen hay goto fawani e mumen juuɗe ɗum noon waɗi ko jamma beɗɗo ɗo henno e maaje kaɗɗe ɗe leydi Liby. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba kabruji meɗen ma en jaha toon to leydi France kame Iran ne wonde États-Unis d'Amérique e toon to Cuba Ghali Abouba bisimilla maɗa ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma seydi sar ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi France pudortoɗen Tarek Ramadan ko julɗo Suisse najo bajotonoɗo e kala saaha e rotonoɗo julɓe e peewal omo yara e duuɓi 55 o nanggama ñalawma kikiɗe hanki walla ñalawma hanki o nanggama e nder wuuro Paris lamorgo leydi France e subaka hande o ɓenninama yeeso parquet mo Paris kanko Tarek Ramadan noon ko rewɓe ɗiɗo takkimo wonde kay o meeɗi violde ɗumen wonde hoftiri men alay sagel hen debbo goto ɓuuri lorlidde ko Christel o noon wi hitande ujunnaje 2 e oɗo Tarek Ramadan meeɗi violde e nder hôtel goto wuuro Lyon tawatengo e nder leydi France keddiɗo ene wiye handa a yari on e holliri kadi wonde Tarek Ramadan meeɗi violde hitande ujunnaje 2 e nder hôtel goto tawatede e wuuro Paris lamorgo leydi ndi yimɓe hewɓe noon e tuumi tigui e oɗo saaha wonde kay ɓeɗo rewɓe ko yenaɓe haalisaji beele kay o takku Tarek Ramadan ɗum foof noon gam yidde bonnude e fulla makko e fayida makko e ustude bonnude carriére makko e ustude doole makko ha joni koto leydi France keddoɗen jehen to kale noon ene tawe to leydi to rewo leydi France alhamisa hanki o ko garmi gara busɗo waɗi kay hakkude ɓeɗo wiiteɓe émigré en noon tawa kadi ko ɓeɗo ɗanniɓe ƴeewoɓe kayitaji émigré noon tawa ko hakkude ɓeɗo wiiteɓe Afghanistan jeeyaɓe leydi Afghanistan e ɓeɗo kadi
sappoji taw ko jeeyaɓe nder leyɗele Afrique garmi ngara ono waɗi 17 neɗɗo gañiɗo hen e nder ɓen 17 gañiɓe hen yimɓe joyi ene tawe hakkude wuurɓe e mayɓe tawa kadi ɓe piɗa ko kure ɗe noon ene teska ko ɓeɗo afghan immigré naɓe Afghanistan ko kamɓe tigui jogui pettelaji ko kamɓe pelli e ñalawma hanki o noon ho jagorgal leydi France kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jajtingol laamu woni ko wiyete ministre de l'intérieur biyeteɗo Gérard Colombo o woni hino tigui ñalawma hanki o yon diwan kale o joddima noon e ardiɓe ɗin diwanuji guila e maire uji ha e préfet ha e commissaire uji o joddi mum kay gam andude holko saabi o garmi gara e beele kay ɓe ƴette peeje beele sahaji goɗɗi kay gueɗe mbaɗe ni ne mbasa wattude e nder leydi he koto leydi Iran paɗen to leydi Iran noon mbiyen guila hitande e ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi mbiyen debbo kay wadde fuɗa walla murnade hoore mum e nder leydi Iran ko alay saguel woni obligatoire oɗo saaha foof nene teska saaha foof rewɓe noon e kollire hen mettere mumen ene kollire hen haɓre mumen saaha foof ene teske e nder jeehe walla e nder laabi wooda e rewɓe camminde misoraji mumen kollire koye men hollirde mettere mumen ñalawma hanki o noon ko seppoji taw ko yewɓe yonɓe seeɗa mbaɗi seppu mumen hollirde mettere mumen kay wonde kay way sa yo alay saguel ene mbiya ma murno e nder ɓen wannoɓe seppoji noon nogas en jeena e mabɓe e oɗo saaha naggama ne tawi e juuɗe laamu caggal noon nde ɓe jaltinno koye mabɓe ɓe cammini fularaji mabɓe kay ɓe gona yaade tawa ɓe murnaki e nder wuuro wiyetego terrain lamorgo leydi Iran koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen kalene Texas noon ko état tawateɗo e nder dowlaji denduɗi Amérique e ñalawma hanki o ko neɗɗo goto ñawanoɗo ñawore warno caggal noon nde warno sukaɓe makko ɗiɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goho e saaha mo tawno sukaɓe makko ɗiɗo ene gone téléphone ene kalda e nene mumen ko nden tigui o warno sukaɓe ɓe guila nden noon ko nangganoɗo omo soka o ñawanoma noon ñawore wargo nden guila nden noon hujjikintoɓe makko kanko nangganoɗo biyetenoɗo Jean Batangila ɓe gonno noon ko ñagade beele mo woppite kay saka kay nde hujjikinɗo makko liru tigui wonde o ko dafaɗo rafi hakkille kono ɗum foof noon haɗari e ñalawma hanki alhamisa hanki o pikkirama pikkir taw ko pikkira barowo yimɓe e nder on prison biyeteɗo Texas ko kanko noon watti tataɓo baraɗo e nder leydi dowlaji ɗin Amérique ko hitande 2018 nde dari fayde joni kamɓe tata fof kadi waraɓe foof ɓe mbara koye nder oɗo état biyeteɗo Texas koto leydi Cuba cakkitotoɗen kalene oɗo biyeteɗo piɗetenoɗo Fidel Castro Diaz Balara lorliɗo Fidelito on noon o wonno tigui ko kanko tigui wonno afo Fidel Castro mennoɗo ardade leydi ndi oɗo gonɗo hoorejo leydi e oɗo saaha joni biyeteɗo Raoul Castro ko bamma ko tokoso kanko Fidelité noon mbiyen ko docteur en science o wonno e oɗo saaha foof noon o wonano celluɗo ko gonnuɗo e rafi biyeteɗo rafi hakkille e oɗo saaha foof koye safruji o wonno kay e ñalawma hanki o noon mbiyen Fidelito o wartima o yalti e oɗo aduna Ghali Ba o wartima o yalti oɗo hen aduna konngol meɗen mbaynigo e mbiɗen ko neɗɗo ɗo woni kala yo rentono moƴƴi kadi yo yimɓeɓe tinno cuura yimɓeɓe sen ji hande ko wayno tariha ramadana ko dariɗo gam yidde dowlinde l'islam yidde haalde gonga feññinde kadi ɓuure l'islam e kono noon nde tawno won añɓe ne putini guite tene kadi ɓen settiɓe ɓe e ganduɗa ene jiiya e tigui wone julɓe sottuɓe jawɗele mumen beele kadi o wawa tigui jagguede eɗen mbiya tan yimɓeɓe yooɓe tinnoɓe ndentono moƴƴi en gaare aduna mo ganduɗa a anda moƴƴo a anda bonɗo nde tawno moni kala wawi mosde moni kala wawi mosande gaño muɗuma eɗen mbiya tan rentade ɓuuri safrade ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke woto jejjiten notando fedde heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Mauritanie toon to babaɓe 46 84 57 94 woto jejjiten toon to Belgique woto jejjiten jafoɗon woto jejjiten toon to Belgique 0 jafoɗon 46 84 57 94 musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men hande jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haaji ko haali Abouba so komin mi tawtoyano altina kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno